Yatafarraqu baynahum, ko yufsid wa yuhayyiju shar. O bonnay, o memmina bone. Wan nazghu, ko wiyetee nazghu ka lugatil arabiyya, al ifsadu ko bonnugol. Wal ighra'u e ƴuunugol. E ƴuuna ya waɗu huunde, wiyetee nazghu. Ko Qur'aana wiyata nokku, fa imma yanzaghannaka mina shaytan nazghun. Yani si tawi woni sowonsiniima, ƴuuniima, immorde seytaane ƴuunande ya yotto ko heferaaɓe waɗa e ma kon, fasta'idh billah. Ka wiɗo la'ahtanikanna, maanaa ko mi majjinay, kono ko faandaa al ihtinak, siyama al ihtinak ka lugha, al akhdhu ko ƴettugol bil kulliyati few. Wano si a ari a ƴetti huunde no nde wonirno haray fof luttaali. Wal istisal e mulugol, ma fittugol haa laaɓa. Yuqal no wiye ihtanaka al jaradu zar'a. Won wiye ka lugat arab, wiye kanuuji ɗin muli ngesa mba, ma ñaani ñaami ngesa mba fof. Ihtanak, maana ko huuɓintini, yewi, wala ko wiyete yewgol ko yewi. Al jaradu kanuuji ɗin, az zar'a remuru ndun. Ida dhahaba bihi, si tawi kanuuji ɗin naɓi ngesa mban kullahu mba fof makko. Wastafzaza, wala ka wiɗo wastafziz. Toujours ka wino wastafziz man istata'ta minhum bi sawtik. Allah wino Iblisa yo dimbir yimɓe ɓe, yo memminir ɓe ko faalira o hitooje makko. Ko ɗum wiyata si musique waɗi ɗo fof no yeƴo dimbo. Ɗum ko ko Allah wino Iblisa ko faala yeƴir fof, taw hitooji makko, hitooji makko ɗin ko gimi. Yani ko ikhda hodir, wastakhiffa foygintinira. Yuqal no wiye afaddahu al-khawfa, afaddahu al-khawfu. Kulol ngol dillinimo. Wastafaddahu, no wiye kadi istafaddahu, ida az'adahu, si ɗenƴinimo. Wastakhaffahu, foygintinimo. Ka wiɗo wa ajlib, aslul ijlab, ko woni lasli ijlab on, as-suuqu ko soggugol. Allah wiɗo wajlib alayhim, yani ko soggir e hoore maɓɓe, asli on ko soggugol. Bi jalabatin, hara no wondi e sonko, no soggowo na'i ma dammi soggirta hara no sonka. Ko ɗum wiyete asli ijlab. As-sawqu ko soggugol, bi jalabatin, wondude e sonko, min as-sa'iqi, immorde e soggowo, wo wasiya ko ɗum woni sonko makko ngo. Wal jalabu, ko wiyete jalabu, wal jalabatu, al aswatu ko hitooji. Ka wiɗo wa rajlika, ar rajlu jam'u rajilin, yaaroowo koyɗe gooto ko rajil wiyete. Ɓe ɗuuɗi wi'e rajil. Qur'an wi'a, "Farijalan aw rukbana." Maana si ɗon huli juule, hiɗon yaarude koyɗe ma, hiɗon waɗɗi. Rijalan. Donc, jam'u rajilin on ko rajil wiyete. Wa huwa alladhi, ko woni yamshi mo no yaara ala qadamay, e hoore teppe makko ɗen ɗiɗi, hara o seppay. Yusji ko yasuuqu mo no sogga. Hasiban, alhasib, wiyete hasib wal hasba, hiya alhasa, ko ɗum woni koccuuje, assigaru tosoyke ɗe. Yama noon hasiban ko henndu wondunde e koye koccoy. Eyi ɗon qasifan, al qasifu ko wiyete qasif ma yaqsifu, maana ko ko tappata ashay'a huunde. Ma yaqsifu ko ko helata ashay'a huunde. Aw yaksiruhu ma munca nde. Warrihu shadidatu e henndu kadi sattundu, allati ndu taksiru ndu no hela, be shiddati sabu sattu wondude satteende, min qasfi shay, ɗum ɗo ko yetta ɗum e tappugol huunde, yaqsifuhu no tappa nde ma helugol huunde, yaqsifuhu wiya no helude nde, ay kasarahu bi shidda. So tawi on ti heliri ɗum no sattiri. Kono ko faandaa ɗo qasif on ko henndu helooru, henndu muncooru. Wara ɗum qasif, si ama parñitte helooje, maana ko sawtu shadidu sawt, shadidu sawt, ko farñitere sattunde hito. Wiyete ra'dun qasif. Tawi ɗon tabi'an ko taliban, ko ɗaɓɓowo. Summa la tajidu lakum bihi tabi'a. Yani on heɓata kadi ko jokkitana on ɗum, landito Allah, ɗaɓɓiramo. Tabi'a noon ko taliban, ko ɗaɓɓirowo Allah. Yugal no wi'e taba'a, tabi'un awa, wa tabi'un. Kala wata abi on ɗaɓɓirowo goɗɗo hunde no wi'e tabi'un, mana jokkito ɗaɓɓita, wa tabi'un no wi'e ka tabi'. Wa on nasiru ko woni ballowal mutalib e ɗaɓɓowo. Sabu nuzul, sababu jippagol yoga e ayjano ga. Ibn Abbas, e gam Abdullah ibn Abbas, an ala Makka, on nemi Makka ɓen sa'alu, ɓe landino Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, an yaj'ala lahum, nde waɗanta ɓe Safa, fello Safa ngo ndaban kanŋe. Ɓe wi'a menen ɓaawi ko Allah nelma. Allah ko patron, menen Makka ɗo meɗen tampi, meɗen sonja, wattan men fello Safa ngo fof kanŋe. Wa an yunahiya, e nde o pottinta, anhum, e maɓɓe, aljibala, pelle ɗen, fa yazra'u, kamɓe kadi ɓe rema. Fa qila lahu, on say nelaɗo wi'ana, mana Allah jaabi mo wi, in shi'ta, sa yiɗi, an tastatiya bihim, mana nde ɗaɓɓirta ɓe argol, an tastatiya, nde ɗaɓɓirta addugol bin e an tastaniya bihim, awa, nde nennitanta ɓe. Allah wayni makko, in shi'ta, sa yiɗi, an tastaniya, nde nennitanta bin e maɓɓe, mana hara hawjanali ɓe. La'allana, no gasa menen, najtabi, men suɓoyto, minhu, e maɓɓe toon, woɓɓe men okka ɓe peewal. Mana so a weela, wakkiloɗa nde tampere ɗo, ɗiɗaɓe seeɗa seeɗa, men suɓoyto woɓɓe goo men fewna. Wa in shi'ta, sa yiɗi kadi, nu'tihim, men jonna ɓe. Alladi, nden hunde saalu nde ɓe landi, men pottinana ɓe felle Makka ɗo fof na ndeyle. Naru mi waɗana ɓe fello Safa ngon ko kanŋe. Kono fa in kafaru uhliku, si ɓe yeddi tun ɓe alko ɗon e ɗon. Ne. Fa qala, ne aɗo maaki, la. Na, maaki o e bal ko ni asta'ani, mi nennitanay bin e maɓɓe. Fa nazala, jippi, ka oɗo aya kalli, wa ma mana'ana, haɗali men, an nursila bil ayati, nde men imminta ayeje ɗen, ɗe ɓe landoto ɗen. Illa sona an kadhaba biha, nde tawno fenniɗe al awwaluna, adino ɓen. Ɓayle ɓe fenniɗe tun ɓe halkino, ɓeɗo kadi si fenniɗe ɓe halkoto. Ba, ɗiɗa ɓum ɗum, lamma zakara ta'ala, nde Allah janti shajarata zaqqum, ngal leggal zaqqum fil Qur'an, kal Qur'an. Ni ko leggal haɗungal. Qala Abu Jahl, Abu Jahl wi, ya ma'shara Quraysh, o wi kono jama Quraysh. Inna Muhammadan, Muhammad yukhawifukum, mo hulɓinirde on bi shajarati zaqqum. Alastum, on laataki, ta'lamuna, eɗon andi, anna nara, yiite, tuhriqu shajara, no sunna leɗɗe. On andi leɗɗe, yiite koye sunnu leɗɗe ka. O wi noon Muhammad wi kanko ngal leggal ɗon kaka tumbo yiite ngal yalti. On nani ɗum ha hande? Min ko mi andi yiite koye sunnu leggal. Wa Muhammadun, Muhammad yazumu, no ajo, anna nara, yiite ngen, tumbitu shajara, kange fuɗina leɗɗe. Fa hal tadruna, yarri ɗon andi ma zaqqum, ko ndu wiyete zaqqum? O wi huwa tamru, ko ɗum woni ƴettugol tamar, wa zubdu, e fromage jillindira, nebban. O wiya jariya toon, sa noddi jiwum korkum makko, o wi ko aye korkum. Baghilana. Ka kon. Abghina, ɗaɓɓina, ɗaɓɓano men tamaran tamaro. Wa zubda. Ɗum e nebban fromage. Fa ja'atu, jiwon addana mo biye ɗum, fa qala wi tazaqqamu. O wi, ñaame ɗo noon zaqqum. Min hadha alladhi, immorde nde hunde, yukhawifukum bi, nde woni en hulɓinirde e mum Muhammadun, Muhammad. Ko in sallah inga shajaratal, wa shajaratal mal'unata fi Qur'an. Allah wi ko leggal huɗangal, wa nukhawifuhum, meɗen hulɓinira ɓe, kono wi. Fa anzala on, Allah jippini ta'ala, wa shajaratal mal'unata fil Qur'an. E ngal leggal huɗangal ngal mi yewti fi mum ka Qur'an, wa nukhawifuhum, meɗen hulɓinira ɓe ɗum. Fama yazidum, kono ɗum ala ɓe ɓeyde illa tughyanan, sina bewre kabira mawnde. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.